Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto fof inde muɗum e yettode mum ndu mangi ziar ñeb wala toɗo mi sigi dore wala bandiraɓe ko faade affaire politique mo leydi meɗen mais ono gandi min kan komi parti mbo benno 100%, min komi APR 100%, sababude son excellence monsieur Macky Sall. Donc yimɓe hewɓe ino kala ko adi ko fof dawanti mboɗo haalana yimɓe ɓe o jiwana ɓornade kosinji cerɗi kosinji besi addata neɗɗo fota laamade leydi. Ko adi ko fof tawon neɗɗo so aɗo manam suudu holto fuɗɗorte toujours ɗum kalnam yo on jii neɗɗo a wawa wonde simple maire on ɗon neɗɗo yama ino laamo Sénégal. Bandiraɓe maire ko Afrique tan jogi valeur. Espagne ɗo maire hay ndiga wona maire Espagne ɗo yahata hay assemblée nationale. Yo yimɓe ɓe pam ɗum wana kosinji besi gaddata neɗɗo ino yona laamade leydi. Ko mame ganda oɗo neɗɗo niveau o mboye jogi ɗum mi haalani o Sénégal cuune meeɗa ɗum laamu ɗum mi lemnode ñande e jolfe. Laamiɓe Sénégal ɓe fof tawa ko yimɓe janguɓe ko yimɓe ganduɓe affaire état. Wana neɗɗo waɗe maire tan immoran yama hande kadi kan kadi waɗa ko posa candidature makko. On gandi espagnol ɓe mbira ɗo la avaricia rompe saco. Manam neɗɗo e ɗen ɗon geɗe heppere yaroɓe heppere ɓe fof kammanani yettoyade te sukaɓe taw ko suka taw ko zone exemple Espagne ɗo ɗen fof hande woroɓe jeeyi fof ɓe jayi paaro ɓay ɗum ɗo ɗum ino manki. Donc onon ganduɗa hoorema ko simple maire ji tan gonɗon walla on ɓoyani ni e politique yo gandu minen min gokkata on leydi. It's impossible ɗum ɗo wawa won yo on pam ɗum. Te min mi wawa wonanoyde parti goɗɗo ko parti APR tan min ko mbomi makki 100%. Donc minen ko makki men padi mbo yiita minen ko oɗo kanko o hooli. Min soko min tan e ɓerdam ɗum déjà mi haali ɗum ko Amadou Ba woni perfil ɓurɗo moƴƴude o. Ɓay Amadou Ba ona neɗɗo kewɗo bruit depuis l'an 2000 Amadou Ba e ɗini e politique te o waɗi occupé postoji kewɗi e nder gouvernement. Donc on ɗon ino waɗi mérite laamo leydi ndi te mbo e jogi capacité o mbo e jogani ɗum gandama te kadi comportement mum ɗo an gandi homme d'état on jii ko woni e nder sarɗuji manam leydi ndi wana kadi fof watte révélation wana secret o pi haalte. Donc wodi wonoɓe parti de jonko seeɗa watte ɗumantini bande tusra fuɗɗa haalde secret ji ɗi ɓen ɗo fof ɓe wawa laamade leydi. Oɗo wattu perfil ɓurɗo moƴƴude minen ɓe men gandi ɓe min mboɗo sikki ko Amadou Ba ɓuri moƴƴude nder Sénégal ɓe na yimɓe Sénégal naɓe fi o ardo leydi ndi. Amadou Ba min yiyande am ko kanko. Ɓeɗaɓe ɗiɗa bojoji lukoji rondi wana kosinji besi minen men lamdi ko ɗum ɗo. Donc vraiment min mboɗo heedi e ɓaawo Amadou Ba kankadi o wi ko son excellence fadi ha o okkira yamirore. Donc mboɗo sikki kala neɗɗo ganduɗo honi état walori ma a yaɓɓu jaɓɓal Amadou Ba yaɓɓingal. Vraiment Amadou Ba komo homme d'état laaɓɗo poste min e yiyande am no mbaɗirmi analyse jam ɗi ni no jiirumi mboni vraiment neɗɗo si ino laamo leydi ko jaɓɓal Amadou Ba jogotoɗa. ɗum no bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama kadi on beltanama
ay sokolao